ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngol rewayi worgo mayila gambi baafata dinguiray fallemma ko on waktu yoni ha to ñoro kame jombo ko ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal hoorejo leydi ndi kikiɗe hanki o rokkiri araray walla mbiyen tottiri araray mo gendi leydi sénégal taw totti ɗum ko baroɗe teddugal taweteɓe to Qatar waddi hen wasiyaji labɗi labtuɗi ndeɓe gemboto ɓe dado gam addude kuɓeri ndi walla ɓe jaa ha to finala to leydi Mauritanie gardiɗo wonande union européenne waɗi jillu mum e nder leydi ndi wodañi joɗodade hoorejo leydi Mauritanie gam yurnitade gueɗe dendaɗe hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe to leydi Mali kame Guinée Conakry ɓeydi jokkodiral hakkude leyɗele mabɓe cifanɗe nayya ko fati banggue awo kame cellal ɓalli e tambade nden kay kisal yahoɓe hakkude Mali kame Guinée kame jawɗele mumen kala e kuɓɓam timmuɗam hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe to leydi Guinée Conakry gila tan Alpha Condé folla e lefol laamu catal tambingal darnangal haɓade ko fati e mbuñari nana rewi ndi ene tetta ngaluji tettaɗi woni milliard uji jondi ha ɗo tawete koye juuɗe ñawowo suwata o nadde e kees leydi ndi kabruji men ma nawena ha to leydi Égypte Burkina Faso Tchad ma en jaaha to Tunisie kame Kenya ha to Guinée équatorial kabruji men ma nawena ha to jolam jaɓeri kame Qatar musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena wa aleykum salam wa rahmatullah. biro en ɗam ceerno makam e gardugola ceerno Demba Yubba Diallo aɓe teddinira dendagal bandiraɓe julɓe kala ziyara ceerno Djibrilu Racine Sow kewɗo wadde kala hitande to cuuɗi meɗen Mel Gamali saaha o ɓattima hitande hikka nde ko sappo e goo lewru décembre fandu so jomiraɗo haaji ziyara o yuɓɓinte ɗo cuuɗi meɗen Mel Gamali. on ñalawma bismotoɓe hoɓɓe ɓe ko ceerno Amadou Muntaga ɓurɗandirede ceerno Amadou Kadja kame ceerno Djibril Atumani ceerno Haruna Atumani ceerno Moussa Sow imam ratiba juma mo Mel Gamali guinol golle ɗe ɗo wata ɗum ko ceerno Sarif Ahmadou Oumar to hoore ñiiwa kame miñumen kala ceerno Idrissa to Suwayna ceerno Idrissa to Boutanda ceerno Habous Diallo to Kidira ceerno Khalidou Keba to Kaayi e dendagal almudago kame julɓe kala ene bisma eɗiɗo hen na ñalɗi baɗoji sappo e goo lewru décembre fandu so jomiraɗo haaji to cuuɗi men Mel Gamali. ene teddinira hen dendagal Mel Gamali naɓe Melga Mauritanie naɓe Gidi Makanaɓe ɓundunkoɓe Khaynaɓe kono ne kadi ha fenma Jombuko kono ne kadi Kuñakari e dendagal Mauritanie Sénégal Mali Gambie Guinée e dendagal julɓe kala ene teddinira hen Suwayna naɓe Hali Ñoro naɓe Salha naɓe kono ne kadi ha fenma Mbay Dialla none kadi ha fenma cuuɗi meɗen tay sida kame Bujumbayi e wuro heso kala ha to hoore ñiwa kame Boutanda yettinɗo hen naɓatake ko ceerno Ahmadou Al Huseynou Sow kam yettini oɗo hen naɓatake hande o taweteɗo toon to cuuɗi meɗen Mel Gamali. musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗena gorel teya ko ha ko moƴƴo iwruken to korodinoro ari ko wallude en e safrude en ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko ha kono ha ko wargani a ittade hen ko jamireɗa mbaɗa hen ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa
an jogiiɗo AVC jogii cardiaque ƴiƴam dogata e ɓanndu mum ɓanndu jaaɗooru ɓanndu wulooru ɗaɗi cukkiiɗi jokkonndire gorel teyya ma yiito heen hoore maaɗa a neɗɗo tuñiiɗo mo yahata juma e jama mo jokkoyta en ɗama ngam koyɗe muusooje koppi muusooji dadorde muusoore sa jokkondire gorel teyya joni joni keɓa heen ko laaɓi sa yiɗi heɓde tongoje gorel teyya walla site maɓɓe mbawa janggande hoore maɗa ko jangga e gorel teyya mbatta ko www.gorelteya.com ma yiyan hoore maɗa ñabboji ɗiɓe jangti toon kala so tawi wondi heena jokkodira e tongoje gorel teyya so tawi ko tongoje gorel teyya gonɗa koto leydi Mauritanie jokkodirta koye Ramata Mangana mbatta ko 00222 49 18 81 13 walla so tawi gonɗa koto Guriki jokkodirta koye Deniba 77 571 33 10 walla so tawi gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndawa 77 388 21 88 walla so tawi koto Bonji gonɗa jokkodirta koye Salamata Ba 77 695 43 01 walla so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teyya hewɓe cettima dañi hen jaam cafren koye men cafroɗen gorel teyya dañen jaam ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safrata fiiji kewɗi ɗi jiida cirola omo safra wonduɓe kista fibroma dogam sita diabeta cholestérol asmo ɓandu ƴakkoru ustoraɓe goragu e yawɓe yitade koyemumen ceerno Djiby Sy ene yawno rewɓe ɗon koɓe sowade dartoraɓe e rewɓe wonduɓe e gorko cheyɗane walla sattoraɓe dewle ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune omo jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum fodde sappo e tetira fin yaltema ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a hutorima ɗum fodde sappo e jeenayra fin yaltema ha laaɓa fannu keso mo ceerno Djiby Sy yiiti ko ɓooyani waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a waɗi no wirumani fodde temedere rafima yaltema ha laaɓa ceerno Djiby Sy ene jogui pegge e usula bawɗe neldede kala nokkus neɗɗo woni taw ko ɓeydoje arsigaji pirtoji dabaruji ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen ɓe arsigaji men kippi ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo listihara so tawi jiɗɗa wonde listihara ko inde ma inde nene maɗa dokkatamo haala ko wone ma ha mbiya yoni so tawi ko wonɓe leydi Mauritanie ko ujunere mbuuɗu so tawi ko wonɓe leydi Sénégal e dendagal leyɗele takkiɗe leydi Sénégal kala ko temedde nayyi CFA ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni mo wiya dendagal kilineɓe makko kala to mbawɗa wonde safaruji ma e leɗɗe ma ne mbawi yettade hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne andina kilinaɓe mum e oɗo ñalawma hande omo tawi to wuuro to base makko taweteɗo to Djouma e nder leydi Sénégal kala jiɗɗo jokkodirde e makko so tawi ko numéro leydi Sénégal mbatta ko 78 163 24 82 so tawi noon ko yimɓe hebdemo to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie hutorto ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andina kilineɓe mum wonde base makko taweteɗo to Nouakchott legal timnette ka base o ne tawe ɗon miñi ko ene wiya Alassane Sy ko laaɓɗo reedu ganduɗo golle ɗe kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Alassane Sy mbatta ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni musidɓe tedduɓe mbadden danɗo faade makko kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe aaɓnde nogase go jolal hitande ujune ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mene ɗemngal pulaar
ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ha mbawon larde nate moon ɓossoje kami humpitoji moon kala ko musidɗo moon Saydou Abouba no mbiruɗen e gardidi kabruji men horejo leydi Sénégal caggal nde tawa to Tunisie gam tawtorede jonde francophonie ƴetti laaɗa mum ndi wawa kame joom suudu mum gam yaɓande toon to Qatar woni duha nde o yetti o jaɓɓa jaɓɓugal payodingal ko ɗon wo yaɓani wonande baroɗe teddungal ɗo taweteɗo ko toon wo darode mabɓe o yewtide mabɓe o ƴetti araray gendi leydi ndi kikiɗe hanki o weeɗiɓe o waddi hen teddungal manggal no fewi gam wasiyadeɓe wonande kon baroɗe teddungal noɓe kewide ko Lion de la Teranga kono teddungal ngal woni tan koye galleji moon so tawi on naati e nder terrain football o kolleɓe kala ko mbawɗon holludeɓe kono kadi yo wonde respect kono kadi kala match ɗo ɗon petta yo won final beele kadi oɗo saaha mbawon yaade ha final goto e mabɓe kala hunima o wattidi ko duwade e ɓiɓɓe leydi ndi kala nden nden tata duwano Sadio Mané mo ganduɗa gonɗo e ɓerɗe Sénégal naɓe kala hande o gañiɗo e hofuru mo tawtoraka guel ɗo hen kawguel kuɓori mon windere waɗori toon to Qatar kanko mawɗo leydi Sénégal o holliti weltare makko mawde no fewi ko fate banggue ɓen ɗowoɓe ɗiɗon kippoji ko wona ɗum ko kadi o joofima hen jofande mawde no fewi Sénégal naɓe kala ene daari ne keedi caggal ɗeɗo henna barode ko wona ɗum ko mawɗo leydi ndi hande ma yebɗeɗon macce taw ganda ko toon to Bowal ngal ɓe inniri stade altumama ko toon ene tijja kadi ma tawi toon Karim Wade mo ganduɗa baɗaɗo exil guila tan 2016 ha yettiɗo hen kono kadi médiaji kewɗi ɗi leydi Sénégal ne tumdine gasa ma konnguli ndew hakkude mabɓe kono ala kala ko laaɓi hen ko fati banggue kippodiral hakkude gendi Sénégal kam ene wonde Pays-Bas ko kikiɗe hanki o kikiɗe hande o jafodona ɓoyata ɗo tan e waktuji daɓɓi seeɗa ma musidɗo men Oumar Dembel Diallo artoy e ɗum ɗon ko fati banggue kabruji coftal balli ko wona ɗum ko jangde leydi Sénégal hande o dartoto ko sanga 15 heures woni 3 heures ɗum noon ko caggal wonande kippo ko 16 heures beele yimɓeɓe mbawa hodde galleji mumen gam heɓanade yebde guiɗo gam heɓanade yebde ɗeɗon macce wona kadi sukaɓe hewɓe garta e galleji mumen gam teskede so tawi macce ari ene heewi poɗendure walla kadi ne heewi ɓittodiral sukaɓe hewɓe ene jippo e booli kala to Sénégal keddoren ha joni to suudu sarɗo yejindu leydi Sénégal ne jokki lulde mum nden lulde hanki ko fate banggue marathon taw ko budget ji ko fate banggue ɓeena ɗen jagorɗe hanki jagorɗo ko fate banggue jangde towde jagorɗo jangde towde woni Moussa Balde hanki ɓetanama budget muɗum ma yahoya ha yettoyo 334 milliard temedde jeegom e nogas e tati million pawɗo temedere sappo e jeenayyi ujunere woni ko ɓetana kono kadi sarɗiyankoɓe hewɓe hanki mbaɗi hen pooɗe ndure ko fati banggue jangde Sénégal woni hen kolliti yarani yeeso woni hen kolliti jangde nde yuɓɓani kono kadi ɓe kolliti ne heewi lawol no fewi ko wona ɗum ko konguɗi kewɗi ndewi e nder ɓeɗon sarɗiyankoɓe hakkude sarɗiyankoɓe kewendi kame sarɗiyankoɓe lundo kala to Sénégal keddoɗen gartaten koye catal hay dawñi ngal mawɗo leydi Sénégal darni gam heblude sukaɓe gendi leydi ndi ha mbawa gollade yo gay gollorɗe leydi ndi kala yuɓɓinama forum mawɗo no fewi toon to Mbour taw yuɓɓini ɗum ko sukaɓe yaadiɓe Benno Bokk Yakar e tawtorede maire Cheikh Issa Sall o holliti wonande kala capanɗe jeegom e temedere oɗo saha ko ɓuuri hen hulɓinade taw kadi ko sukaɓe capan tati ndungu fayi leesa jomin binditama ko ɓuuri hen hewde ngala mecce wontata koma keble kono kadi koɓe limi kala temedere nde limɗa hen capanɗe nayo e jeegom suka winditiɓe e hay dawñi taw kadi ganduɗa ko yiɗɓe gollade hewɓe hen ala ko mbawi gollade haydara wona heblaɓe wontata koma waɗe hebloji mawɗi no fewi beele sukaɓe mbawa gollade ñalawma hanki o ɓiɓɓe Guinée équatorial naɓe taweteɓe Dakar nder leydi Sénégal jalti hanki to VDN gam suɓoyade hoorejo leydi mumen kame sarɗiyankoɓe mumen kamɓe koɓe temedde jeegomo étudiant taweteɓe nder Sénégal
jangoɓe nder leydi ndi so tawi ko liggotoɓe to ambassadeur maɓe gonno gasa e wiide Cheikh Dia ko ɓeɗo hen jalti gam suɓoyade horejo leydi mumen siftindona ɓen taweteɓe to Guinée Conakry taweteɓe to Mali ha to Mauritanie kala gotata koto Dakar lamorgo leydi Sénégal patrouille taw ko jungo e jungo haɓade guyka kame bandi yagal ɗum woni ko darani jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingo laamu mo leydi Sénégal o waɗi jillu makko mangune fewi ñande aljuma nde hanke o ko toon to Thiès ha fayenma Diourbel kala yiddemo ko riwtude bandiyagal e guyka e nder leydi Sénégal ha laaɓa ɗum noon wadde jungo e jungo ko gendarme aɓe kame police aɓe ngam kala jamma ko yirlade e leeɗe ɗe rende yimɓeɓe e ƴiƴa mumen rende yimɓeɓe e jawɗele men ngam teskede biftotoɓe wuyɓe taw ko joguiɓe jaseje laaɓeje ene kewi no fewi ko wona ɗum ko noon ɓe kolliri numéro so tawi ko 17 tan mbaɗɗa ma hawre police kala ko wawi heftade walla hefti bande walla koddiɗo maɗa a tini galle koddiɗo ma ne yane sa waɗi 17 ko police nototoma so tawi ko gendarmerie mbatta ko 123 mbaɗa gotel ɗiɗi tati ɗum tan woni gendarmerie notoma so ɓe notimama kadi laɓɓinaɓe no fewi ɗo keɓɗa ɗo ɓe mbawa yettade gam fabade ko ɓuuri yawde ko hawni kañum waɗi to Mbour ñande aset jawtuɗo henno gorko mawɗo jaranoɗo e duuɓi 70 kam wasi fittade mum taw yoɓi fittade makko suka jarawo e duuɓi 18 on suka noon iwi koto legal mum nokko biyeteɗo Kera Samba Lawɓe ene tawi nder commune mo Mali Kunda gam yaade ɗum to Mbour juuroyade musidɗo muɗum nden o ari o yetti to Mbour on babiraɗo biyeteɗo Ousmane Sané mo ganduɗa kam yarata e duuɓi 70 o dari e sara demal galem nde on yalti wimo yo ummo ɗon waddi hen ƴattore e wiide jayne nde nonne kadi on woni hoccude kaaƴen e weddomo ko ɗon o yefti on kadi hocci hayre e weddimo de ko hayre nde yani koto warata ɗum jeeyi sababu mawɗo yani fine waso e fittanum koto hôpital kanko on suka baɗɗo ngal baɗala o wiyama teɓomo tawe e juuɗe dadiɓe ɓoyata ma o huccodire procureur to Touba khalifa général mo Mourida erima bay faaluji nde kelata wonande ndeɓe kelata taw ko gara Boumak on gar Boumak ɗo e aljuma paaɗo gam teskede bandiji hewɓe ko toon suuɗoto ngam wadde boneji men walla simmade huuɗo bonko ko walla wuyɓe hewɓe ene kewi mofta toon de ɗum fittete ha laaɓa watte dinguiral jangal no fewi taw hay goto wawata suuɗade toona to Mbour duttorɗen dumbirde no Mbour dumbaɓe taweteɓe toon natani gueddere ñalawma hande o ɓe ñamata ɓe jarata jeeyi sababu ko wideɓe ɓe ɓooyi e cuuɗi dumbirɗi ɗi taw kadi alda e ñawore hay seeɗa hayso tawi woni aljuma hayso woni alila altina hande o wonande dossier ji ko fate 2020-21 udditama kono ɓe kolliti wonnoɓe toon gila 2018 ha ɗo dossier ji men gudditaka kamɓene ɓe ñamata ɓe yarata so wona dossier ji ñawore mabɓe gudditte to Tambacounda wargoji bannoɗi e suka ɓe ɓo ɓiyatnoɗo Binta Camara wonno ko 2019 taw kadi wanno ɗum ko biyeteɗo Papa Aliou Fall taƴananoma kaddi gurdam e kaso hujjiyanki mum nodditino nden ñawore subaka hande o udditi ɗo e balɗe ɗiɗi gam yurnitade chambre criminel ma yurnito beele oɗo saaha ma ustane walla ala wargo ngo o wanno yadude viol ko kaddi gurdamo tan heddoto walla ala jeeheten ko ha toon to Ziguinchor taw yin toon musidɗo men Amadou Ishaga Kebe eɗen gandi dilutor commerce goɗo andi dilutor commerce goɗɗo ɗo e wuuro he biyeteɗo Ousmane Ka ina wayno o jooɗodima e commerce aji marché mawɗi marché biyeteɗo marché Bukot kamɓe ɗe ɓe jewti affaire prix ji goto fof tottama kayit yo ɗakku e nder bitik muɗum ina wayno noon marché Tillen naaɓe marché Gara Dakar naaɓe marché Escale e marché Kande ɓen ɗon noddaka ɓen noon mbi kamen hol sababu noddaka kamen tawtori réunion ngo ɗum woni gulali goɗɗi hakkude mabɓe e directeur commerce o directeur o noon wi so Allah jaaɓi ma yaaɓu koyɗe mum ara ha goto men fof e marché he famnaɓe no golle ɗe jaari prix ji ɗi no foti yarude so ɗum mima ɗon garen ɗo e nder Ziguinchor ina wayno holɗum boîte select ɓeɗo de ko muma wiyete ni
hen sappo e mabɓe ina wayno keeɓi diplôme mumen wawde fewnude holɗum eau de javel e wawde fewnude ko batte fewde batte caabune binjonanaɓe e usuynaɓe kamɓe fof ɓe notima hen ina wayno ɓeɗo sappo kam keeɓi diplomate uji mumen dokkama yamirore yo mbaw wadde so ummima ɗon eɗen gandi ɓe jooɗima ɗo e nder Ziguinchor kamɓe e plateforme ɗum noon jehen to e Kañabo école mabɓe de koko boni ɓe gullitima kono Allah newni ɓe dañi partenaire ummima to e Farayse wiyete ko misil ina wayno tottiɓe kartaɓe tottiɓe kadi kayeji tottiɓe bikuji fewnitiniɓe kadi école aji mabɓe itti kadi fodde wiye 160 ujunere waɗe juuɗe mabɓe yoɓe mbaw joguitade haade goɗɗum wawde arde ɗum noon ɓe kolli weltare mabɓe nde wonno kalasuji ɗi ko bondi kala fof ala hoolare wadde école wadde élève aji e nder toon ɗum waɗi kamɓe fof ɓe kolli weltare mabɓe e oɗo partenaire mabɓe biyeteɗo misil ɗum noon ɓe mbi ɓe jokki ƴewde partenaire uji wonɓe beele ina mbawa wallude ɓe diwan mabɓe o ɓe gullitima noon ɓe ngala taliji moƴƴi ɓe ngala kuura ndiyam kam haaletake ndiyam moƴƴam ina wayno kamɓe koɓe yejjitaɓe elleɓe gonani e nder Sénégal ɗum noon yo laamu ngu waw yeccitade ɓe ko ɓuuri yawde e yaccade so ɗum noon kabaruji ɗiɗo garannoon ɗo e nder Ziguinchor. Assalamu alaikum, komin Khalil Koulibaly, international sénégalais et capitaine des Lions. Kedderem tan ko radio e télé feltar bibbe fulɓe ando diine ma. Umarade radio. wonno ko musidɗo meɗen Amadou Issaga Kebe to cuuɗi men a Ziguinchor sen gewi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie jagorɗo walla mbiyen koolaɗo kuuɓal koolaɗo kuuɓal jagorɗo Yangara woni Abdoulkadiri Silmana holliti kikiɗe hanki o accident ji mbaɗennoji nder leydi ndi ustima no fewi holliti jeeyi sababu ustogol ɗiɗon accident ji ko wadde ɓe hirjinoji mawɗi no fewi so tawi ko temedere wonno capanɗe jeeɗiɗi ustima hen kono kadi ha hande ɓe jokki hirjinde ɓen dognoɓe otoji ha tenti kadi otoji mawɗi kame tokosi kala nde yimɓeɓe jarata seesa moni kala anda woni koye bolol oɗo saaha mo gonɗen hollitama wonande accident ji gustima no fewi kono kadi ɓe jokki hirjinoji ko ɗin mbaɗa ñalawma hanki o toon to Nouadhibou kame yoga e nokkuji kala ha ɓuura kadi ɓeydade ƴellidde e gandiji yimɓeɓe nde moni kala wawata dogirde seesa nde tawno so tawi a joole oto aɗa jolni yimɓe mbaɗa kono almami julnowo yimɓe ni moni kala saago mum ko yo jaɓane walla yo yettoyo galle muɗum jagorɗo ndema Yahya Wuldu Ahmeda jillu makko to état inchéri ɗum ko hanki o wonnowo holliti wonande autorité leydi ndi aɓe micco no fewi to fate banggue leydi tawetedi toon to bani Chaba gam yurnitade remde toon tamoroje kame luguimaji wallidde rewɓe kame sukaɓe rewɓe ha e ɓen remoɓe kala kono kadi hol parcelle aji ɗiɓe potata umminde toon mbawa wadde hen diƴƴe timmuɗe kame financement ji timmuɗi ha yimɓeɓe mbawa tigui serte caɗele o holliti ɓoyata maɓe nelton c'était timmuɗo no fewi bawɗo loydade ndiɗon leydi ko fati e banggue moƴƴere mum kam e ndema ɓuurka wawde yaddude oɗon diman kanko on jagorɗo o holliti yidde laamu leydi Mauritanie ko wallidde Mauritanie ha natta wawde jiggoyade wone gueɗe ha tenti ko fati banggue gueɗe biyeteɗe luguimaji kam yoga e fruit ji ha Mauritanie wawana hen hoore muɗum persidade conseil européen waɗi jillu muɗum e nder leydi Mauritanie woni Charles Michel jaɓɓimama to bowal laaɗi diwoje ngal si jaɓɓimo toon ko hoorejo jagorɗo leydi Mauritanie kanko noon wojjoɗe dimay mawɗo leydi ndi woni Mohamed Cheikh Al Qazouani ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴe no fewi ha tenti noon ko fata banggue toɓɓe dendade taw ko golle hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kam yurnitade golle ɗe to jarata hoorejo le ndi holliti ɓerɗe Mauritanaɓe ɗe ndeji ko fata banggue ɗen jokkodire gam fawade e dow peewal mawo jokku joɗoɗade halifaɓe ɓen ɓe martaba towɗo taweteɓe nder leydi Mauritanie jagorɗo taaridi mo leydi Mauritanie woni Laliya Camara waɗi hanki batu mawɗo no fewi batu waɗi ɗum koto guiɗi maka nokku biyeteɗo sehili baɓe o dañi joɗoɗade halifaɓe diine kame aada ha tenti kadi
autorité ji taweteɓe toon ngam ha hande jokkude jertinde yimɓeɓe e hirjindeɓe ko fate banggue nden ka ladde nde e jertindeɓe ko fate banggue yaade nde ko ladde nde yaada e jeygue walla birketa walla ni almeta kono ɗo saaha yiddeɓe ko nden finoɓe toon nde battata haqqillaji men no fewi ko fate banggue nden kay kisal laddeli ɗi beele laddeli ɗi kisa nde tawno ko hen daabeje ɗe kame yimɓeɓe kala guuri o saaha mo ndungo yeehi ha silti kuɗoli ɗi kala ene teska no fewi caggal teskede yoga e cumuji puɗɗima wadde yoga e nokkuji Mouhamed Wul Abdullahi Saar kan wonno hoorejo leydi Mauritanie janoɗo toon to lamorgo leydi France gila tan hedde 15 septembre jofti hanki to lamorgo leydi Mauritanie ɗum ko caggal nde o ƴewtoyno cellala ɓandu makko kanko noon gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie siftinde on gila tan wo ɗaccinno lefol laamu o tawitino koye juuɗe ko fate banggue contrôle judiciaire ngam tumedemo ko fate banggue mbuñaari kame dirtinde ngaalu leydi ndi ko on woni joftuɗo hanki o jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie yuɓɓini ñalawma hande o campagne vaccinde ɓen ngam haɓade ñaw biyeteɗo coronavirus on vaccin on ko noksoɗo ha Zouayrat ɗo ha no gasi jeeɗiɗi nduɗo henna lewru ndu gonɗen wo holliti yiddemo ko vaccinde kene tolno yiddemo ko vaccinde kene tolno 15 ujunere neɗɗo. Assalamu alaikum, komin Khalil Koulibaly, international sénégalais et capitaine des Lions. Kedderam tan ko radio e télé feltar bibbe fulɓe ando diine ma. Khalid Koulibaly, capitaine de Lion de la Teranga, woni baroɗe teddungal jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe kame hettiyanko men kala ene caggal moɗon wala nde kippodiral ɗo tan e minutaji daɓɓi seeɗa wala nde hakkude mon e Pays-Bas ma artan men hen musidɗo men Oumar Dembel Diallo mo jayde weltare TV ko fate banggue coftal ɓalli ha tenti gueɗeɗe kala no jaari ala kala ko humpata mon jeheten ko toon to leydi Mali jokkodiral hakkude leydi Mali kame Guinée Conakry ñalal juma jewtuɗo e no cifande nayi cifama ngam ɓeydude jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗe ɗen cifande ko fate banggue commerçant jeeygu hakkude leyɗele ɗiɗe kono kadi wonday nden ka timmoka wona nde ɓen iwoɓe leydi Guinée ne payi Mali iwoɓe Mali ne payi Guinée nden kay kisal guila e gueɗe mabɓe ha e jeeygu mabɓe ha e ngaaluji mabɓe kala nde kisata walla nde ɗin postoji gonde boli ɗi kala nde jogoto nden kay kisal mabɓe ko nden sifande wonde ko fate banggue awo e maaje kaɗɗe leydi Guinée Conakry nden sifande lawƴinama toon ko fate banggue cellal ɓalli hakkude leyɗele ɗiɗe taw ko rendude safara e yurnitade ɗen gueɗe kala e ko fate banggue énergie woni kuɓɓama timmuɗam hakkude leyɗele ɗe ñande alarba jawtuɗo henno hoorejo leydi Guinée woni colonel Mamadi Doumbouya udditi parking mawɗo no fewi walla mbiyen parc mawɗo no fewi mo ganduɗa ene wawi nawde kene tolno e ujunere e temedde ɗiɗi camion taw innira ko parc Kidala ɗum ko camion ngaji leydi Mali daƴotoɗon ngam sarsude ha tedda faade toon to leydi Mali ɗum kala ko yidde ɓeydude jokkodirala hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe woni leydi Mali kame Guinée yaltinɗin konngudi ko Abdullaahi Diallo woni conseiller technique jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mali to leydi Mali keddoɗen cellal ɓalli santé ko fate banggue ballal iwgal e roi Salmana mo Arabie Saoudite habat islamique en wonde ligue arabe kamɓe ballodiri ngam wadde opére ken tolno e temedere suka wurduɓe e jaɗele ɓerɗe woni ñaw ɓerɗe ko fate banggue cardiaque kamɓe kala ɓe mbaɗama opére to hôpital mère enfant woni hôpital nene e ɓiɗɗo taweteɗo to Bamako e tawtorede ambassadeur mo leydi Arabie Saoudite taweteɗo to Bamako ɓe kolliti gueɗeɗe kala ndewi lawola tene kadi juɓɓi ngal ballal ma ngal jokkande ka leydi ndi ha sukkaɓe ɗeɗin ñabbuji tawite men mbawa tigui yitade koye mumen hakkude Bamako e Paris ha hande tekkere lumde ene jokki surkude ɗona ɗum ko caggal hoorejo leydi France Emmanuel Macron nde holliti maɓe dartin kala ko fade banggue balle fade laamu ngu woni public balle fade laamu leydi Mali maɓe dartin ɗum ha laaɓa ɗum noon ha hande ko holludeɓe mette mabɓe ko fate banggue groupe wakñere nde leydi Russie naddeɓe en nder leydi Mali ha jeeyi sababu kamɓe koye mabɓe jalti kono noon kala ko fate banggue balle fade ɓen ñoolaɓe
doga molto en tambuɓe nde ko leydi ndi ɗum koko jokkata wona hunde nde ɓe dartinta hay seeɗa Guinée Conakry ko toon paaɗena gila tan kene tolno e duuɓi 15 woni 2007 gila nden ha yettiɗo hen suka debbo pellanoɗo kural tawne wonde caɗele mawɗe no feewi o wulli e kala banggueji meeɗa hebde ballal kala ɗo fugge heɓata ballal gam safroyade ɗo kural ngal fimo ɗo nafatama ko safroyade wone leyɗele inde makko Khadija Diallo mo duuɓi 27 heeɓi ballal timmugal iwde colonel Mamadi Doumbouya ɗum ko caggal balɗe e ɓandum nde wulli o looki ha ona joɗode makko ñande aset jawtuɗo henno ko nden sanga pecce jamma o ƴettana laana ndi o nawa toon to leydi Turki ngam safroya toon mo yaade nene makko o holliti hen weltare makko mawde no feewi to leydi Guinée Conakry gila Alpha Condé folla e lefol laamu 5 septembre 2021 gila ndena laamu militaire Mamadou Doumbouya yaade mum darni cetal haɓatoɓe ko fade banggue guyka nguɗon laamu kene tolno 53 milliards pawɗi 500 millions woni ko tetta franc guinéen oɗo saaha mo gonɗen ne tawi e juuɗe justice wa tawa yettade kees leydi ndi kono oɗo saaha ne jokki taw ha hande haɓade ɗon ɗo laamu leydi ndi holliti ma rewido ngaalu Alpha Condé kala ha laaɓa diwa jooɗo hen kam e yoga e ɓen a yaadiɓe mum a kala sengiwi to leydi Guinée koto Nigéria paɗena to Nigéria aset jamma o ko jango musgo waɗi taw waɗi nguɗon jango ko iswaba ɓe mbaɗi ɗum koye wuro wiyetego Malam Fotori ne tawi kerol hakkude leydi Nigéria kame Niger 11 neɗɗo wasi en fittanum hen jeenayo ko koninkoɓe ɗum noon waɗi koye base koninkoɓe tawetenoɓe hedde ngol ɗon kerol a holliti ɗum porte-parole a police holliti ɗum to Côte d'Ivoire jaheten Blaise Compaoré mo duuɓi 70 laaminoɗo leydi Burkina Faso baɗaɗe exil gila tan 3 octobre 2014 ne suuɗi toon to leydi Côte d'Ivoire jayde Jeune Afrique ɓe kolliti ko ñawɗo bof oɗo saha mo gollen teni kadi mo ronki hattande no feewi o ƴettama nawama faade toon to Qatar ngam safroyade en keɓani ko ɓuuri hen labde taw ma en gartoye oɗon a kabaru to Guinée Équatoriale ñalawma hanki o kene tolno e 429 ujunere 1991 taw kadi koye nder million e piccal 4 woni ko yalti ngam suɓoyade hoorejo leydi mum kame sarɗi yankoɓe muma kono kadi holliti kikiɗe hanki o gañiɗiɗo hen sumgoji ko président Théodore Obiang Nguema Bazoum mo ganduɗa jarawo duuɓi 60 laamiɗo leydi ndi kene tolno hande duuɓi 43 woni ko laami leydi ndi dawal makko jeeguiɓiwal woni hanki ko ƴamti lefol laamu mo ganduɗa o folluno laamu ko kaw makko on wonno président waɗi ɗum kuddata guila hitande ujunere 1979 o waɗi duuɓi 43 laamu joni kadi o gancima laawol gongol o jogori ko laamade feccere cycle woni tan duuɓi 50 so tawi omo wuuri omo selli ko wona ɗum ko kala sumgoji jawtunoɗi o dañi hen temedere kala o dañata hen ko 93 so tawi koto sarɗiyankoɓe temedere nde o dañata hen ko 99 ko gotel woni ko dañata o yaadi koye candidat ji ɗiɗi ɓen tan ɗiɗo gonno a lundi ɓemo kono ɓen dañani hay ɓora sengiwi to Guinée Équatoriale paɗen koto Sharm el Cheikh mo leydi Égypte wonande COP 27 gasi hanki ha laaɓi nogas nduɗo hen lewru balɗe bandum jonde kaldigal beele aduna kala wonay tefore timmude nden tefore ko windude talki